musalbe addobe yewtebe koy musiba jaaton musiba mod Naam. radio murtani meeɗani wadde debbo invitation ɗum ko fasikago men nafigago men onon wonɓe toon ɓe joni onon addoɓe rewɓe Naam. son rewɓe son tata son mbimi ko onon koye fasikago men nafiga kefarago moɗɗo radio murtani wonno ko Allah en laaɗo muɗum gaɗo fof haala ko wawi so yiɗi haala sirku so yiɗi haala bida so yiɗi haala dabotoɓe kono ko worɓe tan kam meɓe kala Naam. kono nafigago e fasikago hande holko adi hen jillude rewɓe sago ɗum mbiye cellal ɓalli e korka walla goɗɗum e goɗɗum kam ɓuri annabi sallam aɗo cellal korka kam ɓuri ɗum yo sallam kay haali fof taƴi e law bendore nemne kejari ko heddi sa waɗi koye fota sellal Naam. oɗon mbatta wadde invitation e rewɓe mbaɗi selle mbaɗi keng mi hangaka mi jinnaka radio nu ngoni ɓayim kono feeto duddu ni hay heɗade musique aji alpha bonande mo mbiyata alpha bolondi o heɗade mande alpha bonande alpha bolondi mbiyata alpha bolondi foti warnajo meeɗo musique aji makko ene ɓuuri hande heɗade jewte mum e radio murtali holko gaddanto rewɓe sene mbajo yapato rewɓe Naam. nde yewtere diine l'islam o ko yimɓe mbaɗna ko worɓe mbaɗna nde rewɓe naati hen ma worɓe kaale nde rewɓe ndeɓene hen Naam. innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat nan toon surtout l'ahzab haɓe ndoyri holko addi ngal ɗo politique agal ngal ɗo bonnede ngal ɗo fasikagal nafigagal ɗum mbaɗo jewte fof yo debbo aɗa heɗo e dow hoɗum mbaɗo selli mbaɗoy keng haajam ala hen jewte mon ɓame sunna mon ɓame garatuji mon ɓame wawde mon haalde ɓame ni tijanenke ni gadirenke ni goɗɗo baaɗo wonde fof haajam ala e radio ile moɗon Naam. wasalam ni foti haajam woni koye Allah ene laaɗo muɗum e cheikh nama tijani e welleñolam e yimbamɓe ɓesgam ɗum haajam woni goɗɗum ala hen Naam. mbaɗa jogui jewte ɗe jewtum taw wona jabade e fasikagal kalton toon e radio murtane e kefaragal ngal kalton to ngal mbaɗa jogui haaji kona ɗum Naam. to ni foti gila nde puɗɗi ɗon wadde rawane bone moɗon oɗon mbaɗa nodduɗon rewɓe yo ngar maajo hay goto haɗani fasikago e kefarago mon e nafigago mon oɗon mbaɗɗon ɗum ko meeɗani waɗede Naam. tawala ha la yakfa aleykum oɗon gandi kay sawtu debbo ko awra hay so jeddi ha jeddi kenaji moɗon tawi on mbawi to ɗum bon yoni tan kay debbo jilno mbaɗa hande ko ceerno kaari walla hande ko ceerno kaari kono mbaɗoyno rewɓe ha mbatton kala yewtere ande ganton debbo watta hen yewtere wonde Naam. oɗon mbayno Ousmane Yero Diallo telil fulɓe ni ene futti ndigguita mum tawi rewɓe janam wiyene haala diine taw rewɓe nan ɗon ene poti ɗum guita goto ala misor suusa haalde Naam. mbaɗa selli mi hangaka mi hulani mi jigga mi ƴaki hay dara goɗɗum ala hen mbaɗɗo jooɗi komi huuti on kutorimi on noon ko pamɗi diine o ko Naam. wona hutade on ko mbaɗɗon ni walla ko wiɗa ala koko mbaɗɗon diine o ko min on mbawa wadde min ko mbaɗa hutoro on mbawa wadde min ko mbaɗa añira on mbawa wadde min ko mbaɗa woppire on mbatton ko Allah ene raɗo muɗum cheikh na wasi jali ɓe mbeddo on lakara Naam. ni foti diina o on gaybinimo radio murtani on gaybini diina o on pamɗiɗi diina o on berlima diina o oɗon haal pularen addude rewɓe e worɓe oɗon jillodira oɗon kaala ceerno wiya ko sunniyanke walla ko diiniyanke ara jooɗo en haala sunna debbo ne huccire muɗum ene huccire mum Naam. wallil mu'mina yaghuddu min absarihim oɗon gandi mbiyaɗo yo merdu guite muɗum faare lakara e debbo jarano hofri debbo boalma boal debbo ben seere ɓe jaɓa ɗum kuccite moɗon mbimi loppete hay lakara mi ala e moɗon ala ko bonnantumon ala ko mbawi bonnantumon radio ni paye ladde émission ngaji on paare wamde paare ko ngalɗo bannedaɓe ngadtoɗe diine oɗon bane yimɓe ɗe ɗo on bane julɓe ni worɓe no godi acca ha worɓe kaala ha gayna rewɓe kadi ne mbajo jamma ñalawma Naam. kato koy kadi walla mbaten nana mbajo ne cetti belam ɗen gago men e cuus gaccago muɗumen ene mbajo oɗon goppi ko Allah haali ko ne sallam haali almaratu kullu ha awra Naam. so tawi debbo haɗama feññinde hankadi haala jangde walla wurnago walla ko nafata onon ɓuuri andude Allah siyas walla onon ɓuuri andude sallam andu siyas ko awra tan ko awra
julde ko na julde fof ko awta yo sukku ko mum yiyata Naam. mi foti goɗɗum ala mbaɗa heeɗi ko kaal mi heɗaki ko kalton ko alhamdulillah rabbil alamin mi heɗaki hanki mi heɗaki hande ala hen fof ko keɗimi wona andude mi haaloɓe mi majjani koɓe kalata Naam. wona majjude musibaji mabɓe wona majjude mi keferago mabɓe wona majjude mi fasugago mabɓe neɗɗo kam fof mbiyaɗo tel mbaɗa andi ko jogori hande mi jabata koye ɗum e komo beyiɓaji fof ɓeɗo noddoɓe jamma yano so kiiɗi ɓe ɓeɗo fof ko fasigagal tan ala fof koɓe ganda hen ala fof koɓe kalnaka hen Naam. wa innama kay ko wonnon koɓe yimɓe worande ko bonɓe Allah bonni ɓe girtata ko worodeji hakkunde seeremɓe ɓe ceerno haala ɗo masala goto goɗɗo arta ɓe namdoto ɗum masala o Naam. taw ko yide walla ceerno haala yewtere muɗum ha gasa ɓe duttoɓe ulle hen leydi ɓe daara jaabede goppe ka soɗa mbawi kulon Allah ndewon Allah onon haal pular on bandiram fuutankoɓe almuɓe e seeremɓe fof ndewe Allah kule Allah Naam. ñiiɓe e lawol cheikhna ahmada tijani radiallahu taala anu ala fof mo cheikh tidiane wi yo ƴettu silama sen haaɓe ala fof mo cheikh tidiane wi yo yen yumu neɗɗo walla yo yen bamu neɗɗo addi lawol mum ene woodi saɗa yiɗi rew hen saha o yiiɗa wuccino ladde fa ladde goɗɗum ala a yahata ha daña ko ɓuuri astahfirullah a yiyata ha daña ko ɓuuri salatu ala nabi a jahata ha daña ko ɓuuri la ilaha illallah ayata goɗɗum ala hen ni tan woni so tawi suufi an kadi woodani ko sirku walla ko bida ngandun diina woodani Naam. goɗɗum ala jokken e jewte meɗen gandu ko kalton alhamdulillah rabbil alamin fotankoɓe en dañi ko dañi koɓe waɗi woden fof yimre nde yimɓe nde mbimi kamɓe ɓeɗo yimɓe fof kala goto mabɓe ko yimi onon heɗotiɓe wona mbiɗon ganda seere mbaɗa fotaɗen ko jimi e fof gadde masala goto mbiɗo karde yimmi ngol o jimol woodani haali e masala oɗo woodani on gaddata babiramu on gaddata babiramu gaddata Naam. ko Allah waɗi Allah hokkiɓe mbimi ceerno Saydou Nour Ba Paate Gallo nana on tan yimɓe nde yimi annabi sallallahu alaihi wasallam hakkude yidde annabi sallallahu alaihi wasallam de mbimi guitte hen tan masala goto guitten konngol goto hay konngol goto ɗum mbawi tude hen Naam. ko yimi ko kusirku momanti o kusirku ko haali hakkude makko e jomum ko kusirku bande mbiyon noon annabi sallallahu alaihi wasallam e juura ɗum wona waɗi watini Naam. oɗon mbiya korko yo haare ala yo yimɓe kaɗo seeɗa oɗo dukoji pamaragal on gandal e pamaragal on gacce pamaragal muɗum needi diine arde ko doole diine arde ko force ardani jam jam arde ko tigui rigui mbaɗa walla goppa Naam. so haalde doole ala e korka walla goɗɗum warde pitale nayi korka badiri en wona e korka waɗa silamaji cop Naam. dugo ala ɗon te bo yimɓe sen kala hunde yo ƴewto wona wela tan en haala ko welɗum walla en haala musibaji muɗum ala toon mbatti hakkillaji on haal pulare onon korka moɗon ka mbatti hen ha mbatti hen Naam. mbatten hakkille yo mintaji mata ko an hakkillaji neɗɗo so tawi a felliti wiide ka noddo faade Allah walla ka kalano bande en faade Allah haal ko laaɓi kala kadi ko laaɓi kala ko nanni mbason addude waɗɓe Yunus en ɓennuɓe guila heccanke walla heccitaɓe heccanke walla guila rawane ɓe garta toon kasiraji muɗumen oɗon gara ko yennanno yimɓe e majjere mum e fasiga ɓe naafiga ɗum ko ɗum gartir toon Naam. e alaji masaydu ardiɗo e bunumar e 50 kono bunumar addande Allah manta salam ko wondi hen alaji masaydu wonda ko Allah walla wonda ko bunumar ko wona yimmo ko wona bambo Naam. ko maslahata e ceernagal ɗum ko tarbi ande kay ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe kalede nden ɗo haali fof haala ko mustahilu ala fof ko yimno salta e din taw gon to woni Naam. ni kadi wiruno kadi wala to salli ala min mara e jippi ko to Abu Talib waɗini wattini mayɗo makka simore jippi ga ena gata yimmo ko yo dañi ko kuli walla kersi Naam. dañi ko taari onon waɗo film uji ɓe cinne garta hakkillaji moɗon ko addata luural walla ko adduno luural goppe Naam. min de to bangal horam ga Allah wawi gaddon ni neɗɗo yomi haala ko ɓuuri bonde ɓa tan koko ɓennuno mi rutoka min ko gotol kalden menen gotol kalden Jambere Bouba Naam. haali mi jaabima gasi so tawi a jabtimi gonga tan ko wasdema wonde dimo walla wasdema wonde neɗɗo walla wasdema andude ko jeyata
a haali gootol mi jaabimama min wattani ɗum mbimi coormami ciftumami laabi kewdi ala somi heeɗima kasel ma lawol gootol walla vidéo ma gootol min daari ko kalɗa ko somi jaabimama sa iɗi gartira laabi sappo mi jaabata ko Naam. so tawi koye kaseraji mbatta kenne amati jara walla kennoto kon mi heeɗima gootol mi jaabimama ha darga daro mi jabta koye moɗum so bangkadi ko jahata ko fof jahata ko anda bade wona dimmo a wona neɗɗo Naam. ala ko mbawɗa haalde hen hay hunde dimmo kay yo a dañ ko ɓurini hoore mum julɗo kay yo a dañ ko ɓurini hoore mum wonko ne dago taw ne hersini Naam. wonko ne dago taw en hersini paame wonko ne dago taw en hersini hunde kay ko dagi fof so tawi a dañi hen feere ma boni hen walla feere yumma boni walla feere bamma boni hen lawol tino rento Naam. baari wona kene waɗanma kefori walla kene yaltinma din l'islam rento kono haaldata mbiyeɗa haali walla goɗɗum ko jabantomi on masalaji nan ɗon ene wayno leydi ala hen fof mo dutto ene deftere Allah ala hen fof mo dutto sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kadi to ko ƴettoje e walla kuddi walla wadde farmude musibbaji ɗum ko nafata somi ma yiyata dina o yaade somi wuuri hatta dina o yaade so tawi wonko jogui ɗon kay ɓuuri eɓe gaddane julɓe tan mbattono hen ko ɓuuri ɗum Naam. so wona dukoje ƴettoje haydara eyi joni noon kadi onon mbaɗoɓe kasiraji ɓe e onon neldoɓe kasiraji ɓe min kam mi rentini on batte numéro mo ɓaade wona mo jurtodirmi emin kalda walla enen namdira tinde oto gaddaɗe kam komi namdaki on Naam. sobo Allah ñagorima on ɓaade wona neɗɗo ko kaldanmi affaire diine walla goɗɗum walla mo mbimi ene jaabo walla ko mbimi ani walla ene weñi ɗum walla ene metti ɗum ene jaabomi tinne woto gaddane kam kasiraji goɗɗi Naam. won kasere mo kemmi ɗo mami hennu on joni kasere o keɗɗon mi wiyani mi waɗani mi ñaagaki won kasere mo jaltimo mo kemmi ɗo hanki walla yeccaki jomum ene waɗi hen onon dental Amati Diani yiɓɓe Amati Diani ene ñaagui sukara korka mi ñaagaki hay lamɗam saka sukara Naam. mi ñaagaki lamɗam mi ñaagaki sukara mi ñaagaki kafe alhamdulillah mi ñaagaki hay laccere jordi mi ñaagaki mbaɗa mooli Allah mami hennu on kasere o so tawi jiɗɗirɗon mi sibo Allah famata ba so tawi jiɗɗirɗon mi cikkaton ko mbaɗa yiɗi ko gadda toon aɗon gaddanami hunde mi ñaagaki e goto moon Naam. mi ñaagaki e goto e moɗon koye kala jettinɗo on min mbi sukara korka yo goto bolle harani yo lacciri tew mawlud fof mi ñaagaki mon nan ɗemgal jomum biɗo o mi wiyani ɗum min ɓamdani Naam. mi adda joni kasere o keɗoɗon e ko wi mi wiyani sukara korka mi wiyani mi addanama noon sajjaduji wiya ko Mamadou Aw gonɗo Dakar kam e Gorel Dia ko ɓillo ɓe neldimi sajjaduji Naam. sajjaduji ɗiɗo joomum o joƴƴini ɗo goɗɗo ari nokkuɓe ɗum alhamdulillah rabbil alamin gorgol ngol ko rawani tamaroje mbaɗa jooɗi joomum adi tamaroje wi ko dental Dakar ngal neldi walla ko dental ɓe neldi Mamadou Aw mbimi yamirani Naam. o heɓiti o wi ala kam gaddu tamaroje omo heeɗi dandam de o wi ko kalis ɓe neldunoɓe mbi yo soode galleji seeɗa ɓe fof yo nawen mbi min mi yafima so tawi waɗama déclaration noon dendal Amati Diani kalɗo woni ɗo hen Amérique walla goɗɗum e goɗɗum ɓe yon gaddu sukara korka walla mbaɗo hen mbuuɗi fof ko million mi wiyan noon de Naam. mbaɗo hen mbuuɗi fof feere mo boni ala mbaɗo hen buus sappo kala mbaɗo hen buus sappo ko ɓoli jeygol sappo natata Naam. alhamdulillah rabbil alamin ko miskino kay mbaɗa yelo alhamdulillah rabbil alamin mi ala hay hunde kono mi yelaki on taw gadde kasero ƴewon keɗɗon joomum ko haali ko mi wiyani kadi joomum toñi kam mi wiyani mbaɗa muuli Allah mi wiyani lawol gongol bandiraɓe mbimi kanko biiɗo wonde mbaɗa yamiri omo ñagani kam sukara korka omi ñagaki hande mi ñagaki janggo mi ñagaki ɓaw janggo Naam. min mi andani mbaɗa jogui dente voilà heewi wiide ɗum ɗo tan dental yiɗɓe Amati Diani ceerno Ousmane Sall on goto heewi wiide yiɗɓe ahbaɓe ceerno Amati Diani Naam. kono ɓe kam hay goto hen mi wiyani yo neddam sukara mi wiyani yo neddam lacciri mi wiyani yo neddam karaw mi wiyani yo neddam lamɗam hay hunde ala ko mbimi sowona yo neddam duwaw walla yafurum sibo Allah kala mutim ɓeɗum yafurum sibo Allah goto ala ko mbimi Naam. sajjaduji ɗi no ɗe garduno ni ko noon dokkirmi ɗi tamaroje ɗe ne garduno ko noon mi yamirani an Mamadou Aw gonɗo Dakar Gorel Dia ko ɓillo so tawi ko noon neldanno loppet goppe mi yamirani keɗɗe haala jomum nani
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والصلاة والسلام على رسول الله جنتل البشار من أحمد تجاه الفا مسلي ونشلمنا منجورام تسود فرود نكمل كيد ودندانغ الأردي بدنت تشير أحمد تجاه الفا مسلي كيد أوروبا أمريكا آسيا أفريقيا السنغال موريتانيا مالي دندانغ البندرند وهيتاني فوفا دم بدن نو سوغا كور كوشير نون ان المغرب سيرم بسيرفا بدندانغ المغرب تاوتي dental ngal heedi ankoɓe witti ankoɓe haali ankoɓe hitande fof eɗen mbaɗanno ma won joni duuɓi jeegom hikka kadi Allah newni heewɓe enen namdo en tardino wadde programme o ko joni Allah newni batirɗo famodirama wiyama yomi yetti dental ngal ɗum noon kala poɗɗo en mbuɗo yo Allah lomtin million noon calminama on juuram mi jeppinnatal ngal joni inchallah ko fate banggue sugara korko ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile ɗo e feri kedim bandiraɓe ko ɗon keɗiri noppi moon Naam. mi yamirani kadi meeɗan tinde saka heeɓi duuɓi jeegom walla heeɓi nangam mi yamirani Naam. kala ne kay baɗɗo mbuuɗu muɗum faade am min totti goɗɗo mi yerlaki mi yaafaki mbaɗa mooli Allah mi ñaagaka hay goto mi wiyani noon ñaguete tan ko Allah ala wiyani noon min kay mbaɗa ñaago yimɓe mbaɗa ñaago hay pobbi hay dawade mbaɗa ñaago mi wiyani Allah ñagarede wiyani Allah ñaagata ko ñaagoto yo ñaago Allah de wiya noon bim ko mi ñaagaka e goto mbaɗa ñaago yimɓe mbaɗa ñaago rewɓe mbaɗa ñaago worɓe mbaɗa ñaago fof tagore ande fof mbaɗa ñaago ɗum kono mi ñaagaki sukara koorka mi ñaagaki sukara koorka mi ñaagaki warga mi ñaagaki nayi hunde bandiraɓe mbaɗa mooli Allah kala ɗo sawtam o yetti on kala ko mbaɗanoɗo hen kuppede jeede jinmi ko soɗo neldama neldon mi duwaw walla jaafoɗon mi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala e ngal ɗo bangal lokken eyyi monta suji batteɗi oɗon mbawi soɗ ɓe jamjinɗo e majji min monta suji ɗi ko monta ko e ko montaka ko e ko lisde ko fof a jamala hen ko ponnomi jaabade mi jaabima komi fotano jaabade mi jaabima ko hesɗi so ari kadi mi jaaboto min wona ndiyam lana de yatan waɗi ala min sa addi haala ma gotol mi jaabama ko ɗon haali sa yi deftani laabi sappo sa yi deftani laabi sapantati wonande kesɗen ta haala mette ma fof mi jaabo wonande kesɗen ɗon ko mette on fof mi jaabo ha jam alay ɗum ɗin so jiɗi on gaddan ojoji mabɓe mbaɗon montasuji laabi mbatton ha heewa wonta jaabano montage andama ɗum to hayyan so Allah jaɓi ko heddi ko noon ko waɗi ko jiimi walla ko nanmi ko jananami ene woodi mi haalat e toɓɓere meɗen tan to ɓennuɗen hiccanki likki sabande e ko mbimi oɗon puɗɗi wadde hen montage mbaɗɗon affaire guijilon de mbaɗɗon hen yimɓe woɗɓe mbaɗɗon hen haalam mbiɗon ɓene tawate ɓen mi wayri yindirde juma duuɓi jeegom saka mbiyen waɗi ɓene tawa mi heɓi o jo anki ko kalmi ko mbimi joni yimɓeɓe gardata ziyara Allah ɓe gardata joni hanki kam mi haalano walla ɓe hande ɓe gardata ko fasiqago e nafiqago e keferago e kuñagu ziyaruji ɗi garton joni ɗi mbimi won ziyaruji ɗi o gardata Allah kala ziyara mo jomum dartaka e rokka kalise waɗe ranga oɗon kada jomum ñamde e yarde daro rokka ha maya ha batta suuɗade ñamata nde yiɗi haccita ko nde yiɗi wottata ko nde yiɗi hirtata ko nde yiɗi saabu ñagotoɓe mbimi ko haram mbaɗaka barke ko kalnumi ko rafta en mbimi neɗɗo ne aɗa ziyara ha hoto yettaki gabri ceerno Aliou ceerno Yerbal ɗum ceerno mum e janggo ɗum fo alata fof jetto toon wonto minta capantati saka er walla heure uji ɗiɗi koni mbimi ala hen fof kadi mo jaranta walde ɗo gabri ceerno Aliou ɗo ene fadi ene ƴeew duwaw kono en jaran waloyde to hokkete kalis to en jaran waloyde toon jamaji walla jamaji tati ene ara ha hoto taw yettaki ɗon koni mbimi so nanani kadi mi refta hen mbimi ɗo gabri ceerno Aliou ceerno Yerbal ɗo wonmo jottako ɗon 30 minutes won garowo wiyata gabri ndi addi ɗum ko kalis dokketede alhamdulillah jomum jogui ene wawa ni ene rokka fo maraba an kam ɓaɗa wona Allah adduma ko cikku ñagal maɗa adduma e fasukagu ma e nafukagu ma adduma sa leeli yiide ceerno kadi mbiya aɗa haala aɗa haaba wonɗon haade mayɗa fof ha koni mbimi amma so tawi ko haade mo mbimi rendine ɗum ligsa ko haram koko haram mi wiya noon hadaya en harmi mi wiya noon de mi wiyani hadaya en harmi mi wiyani kadi jaggude hadaya en harmi mbimi koye sifa oɗo mbaɗaɗo ligsebe o min juuli hamin gayni yimɓe kooti
kamɓe sarifaɓe arnoɓe toon ɓe ɓe mbi ɓe padi ko ha jama juuleɓe ndenande e hadaya mbimi ko haram. Naam. Ni mbimi hande ni mbiya ɗo. Naam. hay so wona kanko wofeede Allah walla ko yimɓe ene puntire walla ne komtire fuɗɗata yeesam min abada koni mbimi fale kon ma yakun o nani garowo jeɗe kay so tawi ana addi kay ana addi mayɗo o ko neɗɗo muɗum ko hoore muɗum foti ko addude kene yurmoro ɓesgu mayɗo Naam. kene yurmoro hoddiɓe mayɗo o kene yurmoro esiraɓe mayɗo o e bandira muɗum en e ko wallete ko wona kay wiide kay jombajo waɗɗinaka ronde hirki musiba. Naam. ene ɓuura ɗo jane so ngarɗon wona haada e ngarɗon min wini koni kadi mbimi koni kadi mbiyanmi. Naam. wono fuutan koɓe mbatte hakkillaji moɗon e ɗen e geɗe jane saji ɗi hay haada yer gotel woto rendin hen haram ɗi foti. Naam. sulkeje qur'ana batteɗi ene waɗana e maaɗoɗi hay haada yer gotel woto itti hen ittaka koni mbimi on itta asman o tawtami ɗo joɗimi ɗo on gasata leydi nannomi toon koni mbimi oɗo jogori gila hanki oɗon mbaɗa. Naam. gijoɗon mi yi photoje ɗe on pen ɓe mbaɗɗon ɗon ɓe ceer hamme mo mbiɗon o duuɓi jeegom min jiidirani isarani ɓennima on lewru min mbaɗa waɗe hanki min joddi. Naam. ande kay fenade kam walla taƴi endema gad kay an gay ɓurani ɗo bandiraɓe jara giɗon ko ɓenni hande noon abbo e lewru min ko mbaɗi o jo ko hanki mbaɗi ɗon mbaɗa joɓɓe ceer hamme ne jooɗi mbaɗa wonde mum. Naam. haala kane ara kamɓe ɓe jooɗi walla cikkoro ko ɓe nanta eɓe nana. Naam. so ɓe nana mi nantinaɓe ɓe mbi ɓe nanade jam ka may ko woni ɗum yo dokko doro ɗum on sardi wattake ɗo e Fuuta mi jaa Fuuta ba mi jaa Fuuta nane jaa kono diine o ko Allah jeyi. Naam. diine o ko Allah jeyi hadaya caggal ubbede mayɗo haram wonta battu. Naam. sulke Qur'an Karim ha gasa gaɗa sirifaɓe ala sirifagal ngal ko bangi belaɗo yo rokku jiɗɗo yo rokku Naam. kono fawdi e ɗeɗo geɗe mbin ko hara wattake ene wattake janggo wassalam. on calminama on dendagal bandiraɓe juuɗe fof bi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. on calminama onon ahlul kitabe onon dental Guinée Bissau ahlul kitabe o sunnatil mubin bidi yanke moɗon neɗɗo moɗon kadi almude giɗo moɗon Tidiane Alpha Ba yoni salmina onon yaago noon Allah moƴƴere. Naam. ene yarlikino on yafuno on e oɗo korka hay ko wona korka on yarli ko on yafuno on. Naam. yo Allah eno reno yo Allah barke ɓesgu yanna duga sababa Naam. yo Allah eno rena yo Allah eno rena yo Allah eno rena yo Allah jaaba noon ko duwa ko yo Allah jaaba noon kadi ko mbatton ko jamma yan soki kiiɗi yo Allah barke ɓesguji he en jejjitta galle ceerno meɗen Amar Kebe en calmini galle mabɓe ceerno Abdourahmane Ba Naam. ceerno Ibrahima Kane Maymuna ɓe fof e calmiɗo on to Ziguinchor ceerno Seydou Nourou Ba Paate Gal yo Allah wallu min no wallirma ni e yidde annabi sallallahu alaihi wasallam. ceerno Seydou Nourou Ba Paate Gal yo Allah wallu min no wallirma e yidde annabi sallallahu alaihi wasallam yo Allah wallir min noon yo Allah wallir min noon yo Allah wallir min noon yo Allah yedmin ɗum. wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.